e koye gooto. Joni mi heɓi kikiɗe nani. Ella ala. Annoro mi ɗum paquet. Paquet noon so nani nde ɗo ara. Ɗum ko sûr, sûr. Problème ala. O village ɗo. Gorko no murti, ko ɗiɗo no murti to woni. Ɗum yimɓe murtay ɗo de. Problème min ko welatanmi, parce que a anndi ɗi tampuji, ukkagol e ɗi tampuji ko ukkori wo moƴƴa. Ɓay koy koy, ɓay koy koy ɓe sohonnata. Min ko welatanmi ko en nanngu rewɓe mooriiɓe leeso. Ɓe yoɓa. Sen tawi goɗɗo no darori e jiwo ɗo, o pertude e jiwo ko copain an ni, ma ko copain an ni, ɗum ko fiyo. Ɗum ko noon. Mais en ukko e ɗi tampuji ley ɗo. Ɗaɓɓito jiwo. Ah. Là, je suis pas d'accord, hein. Ɗum ko mi tawa. Na hino ka. Allah accu sabu. Yo Allah accu sabu. Allahumma amin. O sabu ne ko mi deesiɗunoo kon. Ittataami. Min, ko en fof no anndi. Si mi tutti, mi mettitata. Alhamdulillah. Si mi tutti, mi mettitata. Mi huuwondiri e Salluwa haa Alaji Salluwa. Allah hinno haa ɓe feƴƴini. On gerdi, on gerdi motobaaɓe timmuɓe tis kadi. Alaji Usmaani Salluwa, si on lanndike ɓe ko mo wiyetee Moodi Faal, haray ɓe anndi, sabu no min jerdi, min huuwondiri, min naɓidi piiji buy. Alhamdulillahi kadi. Kono, yo Allah accu sabu. Allah. Hannde Paapi Cuulo ko won ɗo, ko fii Allah e fii Nelaaɗo. Mi waɗiri ko mi waɗi kon. Wowlutu. Paapi Cuulo, taw wowlutu. Accee, mi yewti on kala goɗɗo moƴƴere ko waɗi, mi torke on wota on wowlutu few. Ko ɗum Allah nan ɗo yoɓata. Yo Allah accu sabu. Allahumma amin. Sinaa ɗum, mi haalanii ma haa mi wonti ɓee locataire ɓe mi yiyata ɗo kadi. Ɓe jankotaako ɓiɓɓe maɓɓe ɓe. Sinaa sabu ma ɓe fof mi jareno magasin ji ɗi fof, mi ferma ɗi. Hare gooto alaa. Kono Moodi Faaru noon anndi, si tawi woni o boutique men ɗo, si o alaa kawtal ko honno? So a nanii concurrence ma, so nanii Siina, parce que ko ɓe ɗiɗo, o waawataa raɗaade kawtal. Hiɓe yeeyde ɗo, hiɓe yeeyde ɗo. Ko enen waɗata client ɓe ɓen iwa ka maɓɓe ton ara ka min, ko kamɓe waɗata kamɓe kadi client ɓe men yaha ka maɓɓe ton. Hay gooto on dérangeataako. Mo kala e jikku mum. O woni noon client waɗi accident. E ko an, a fottude feetere ma nde. Client hombo waɗi accident? Na ko mi wonno to client wonno accident. Ɓen ne o maayi. Ɓay noon noon ɗo haalde client no ɗo. Ay o. O ko ɓe mi boroda o. Mi pikka, mi paasa, mi waɗa mo mbulu. O wona ne. A hewti ka saare nani? O mo yiyata. Pap Cuulo. A hewti ka saare nani? An faylan ɗum goy. A hewti ka saare, min miɗo anndi ko honno hewtirɗaa ɗo. Bappa ma ɓe kadi no anndi ko honno gerdi yontere ɓe no e nder suudu. A faami? Si Allahu Lanɗo walli ɓe hewtuɗaa ɗo. Waɗ ɗum hakkille maaɗa, joƴƴintina hoore maa nden, a feetaagu. Pap Cuulo. Pap Cuulo. Na. Pap Cuulo. Na. Kono tuma ardaaka. A heɓi ka bante jelu, ka jonte jelu. Ye. Waɗi ga buy. Buy on. Lebbi buy. Ɗum ɗo. Ko nande yinde o heɓi he lewru. A on anndi, mi yawno ka ɓeya to, ɓe ko ɓen ɗo waɗi mi majji. E keɓi. Anndi, na. Ko ɓen ɗon, ko ɓen mari hakkille maa ɗen, ko ɓen hawku ma. Na kamɓe, ɓe ari ɓe tawi lan yaade ni, lan yaade ni. Baaba, ɓe ari ɓe buɓɓi lan, ɓe buɓɓi lan noon mi yani, mi yani tun mi majji. O feeti noon, o de an. O sanga ɓay noon o liɓi lan après noon min kadi, mi jokki ɓe. Mi jokki ɓe no mi yehi noon ka maɓɓe toon noon. Jiwo maɓɓe noon o. Woni mi. Eyo, ɓe woni kaw. Yanda ko ne haala ni. Kono wonda gol. Mo jettira haalaji jillondira. Hi, Pulaar na fanga damma. Hi, Pulaar nan ne fus. Woni haalaji woni woni. Hey, tabintin hakkille, tabintin hakkille ma dem. Hey, ɓuri, hey, ko yewnoto. Yo yawno. Yawnotoɗa. Ñaama, mo gasa o weela, yaw. On anndi noon loota ko panndi moƴƴa. Eyi, bonnay ɓandu. Bonnay ɓandu nan bappa. Bonnay ɓandu, sa woni a lotto ñande o ñande. Ɓandu ma ndu, no iway guri ndi, wonay kellata. Ay ka wi ɗo. Sa mi nelanima to ya arka. Ko renforce, parce que bandit no ɗuuɗi e o kaari. Ah, donc il y a beaucoup de bandits, hein? Oh, boss. Ah, c'est un bandit. C'est comment? Non, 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 c'est notre boss. Ça va? C'est bon, c'est bon. Ça va bien? Ouais, ça va. Ah, ok. C'est comment? Ouais, ça va, ça va. Ah, tu vas bien? Ouais, alhamdulillah. Eh non, ton gars là, le gars là, il est tellement malin, quoi. Eh, on acca. Yiwgol mo ko problème. Sa yii mo, mo a looti ɗo lekki. A haynto mo ara ɗa darɗa waɗa ni nangugol. O suuɗo direct. Ma o ara o inna ma, commandant, ça va? O feƴƴa. Arata ka hakkille maɗa duwa mo nangude. O so muutike rappel oɗa directement. Ko ɗum duwa nangude. Ya aytata mo. Eh, c'est que on no wonde e jinna, eh? Min ko mi addirlan ɗo. E sabu makko, Amatara ɓee ɗo, no woodi ko o waɗi ɓe quoi. Ngay ɓe tigi no sikkare mi anndaa mo, min lan anndi mo, min hari mi golli mécanique, ko golli hay ka an. Ko sabu makko, ko sonjilan kon, ko ɗum accitila mécanique naadilan soori an kam. Est-ce que on faami? Donc, ɓee ɗo noon noddilan toujours, mi ani wallitooɓe, kono hay kamɓe ɓe anndata no min kadi o sonjirilan non. Jooni, naata ɗi golon haala. Ɓay Allah waɗi programme on alaa resisude. Kono ko mi faalaa ko. Ɓay Allah waɗi programme on alaa marsude. Lan jonno mbuuɗi, walla mi henndo ɗin ɗon, min mi gérna e hoore am programme on. Ɗum mi faala. Ii, ɓay alaa marsude jooni, on tigi hetta ko mum, on tigi daara ko. Ok, mon frère. Oui. Mon commandant. Ha hande, s'il te plaît, mon commandant. Hande. Non, écoute. S'il te plaît. Ha hande. Ayi ka gardijo henni e mbuuɗi ɗi hetti. Hara ko mbuuɗi ɗi o jeyi. Min non miɗo faala hettude. Programme ma on. Mon commandant. Sa faala retirude, wi a retiri. A ɗaɓɓude woɓɓe goo ɗaɓɓitane. Maintenant, menen ko min yangi, min ɗaɓɓiti mo kon. Donc, ɗum no ara c'est zéro. Non, o yangi on ɗaɓɓiti. Est-ce que mandi leɓɓitinu? Leɓɓitinu. Menen no sali. A yoɓude teppere be mbuuɗi. Ko toon ɗo teppere be ɗa. Ah, ndaar ɗum, ko mbuuɗi ɗum jonni on ngol. Parle avec lui. No habbe tun. Jentolan ɗo. Ɗa anndi ko on luwa. Mbiɗa anndi luwa? Mbiɗa anndi luwa. Ɗa anndi ko ɗum ɓorni men ni taniiji ɗo, na wolwinir ɗum yimɓe. No, haray an, jentolan. An haray ka naatɗo kesum. Mais sa yii mi jonni on mbuuɗi, programme man on ko resiste. Tawi noon programme o resistaali. Kadi ko mi jonni on ko walla lam hetta ɗi. Wa porte de plainte a gayna. Plainte ma on ko enquête wiɗa men waɗu. Men nanga mo si men yii mo ka. Ha? Ɗo waɗa porte de plainte a gayna darɗa inna a hetta on plainte. O ni ni ko wonɗo, attends, abo. Frère, s'il te plaît, s'il te plaît. Un peu de respect. Calme, calme. Un peu de respect, s'il te plaît. Ni ko wonɗo ko hoore kaso. Men anndi ni ko wonɗa ɗo ɗo soka. Fii honɗum? Sa hendike Paapi Cuulo, ɗa felliti a tortiray mo ka, disons-nous la vérité. A tortiray mo, a respectata droit de l'homme ko wi'a ko hoore makko. An ni si min signali ka luwa noon, ɗa mo ɗaɓɓitirde ni, ɗa anndi ko a sokoyteeɗo. Ɗa anndi hari ka annda. Na toon fof wonde. Na toon fof ko ɓaɗa wiide min rembourse mbuuɗi plainte. Menen meɗen yangi signini haa wawa ɓii bunna. Jooni noon. A faami? Min jinni, min naati e buruure e tampulji, min sori, min sorti, min ɗaɓɓiti o. Jooni noon ɓa min yiyaali mo wiya min rembourse mbuuɗi maɗi. Toi, t'es vraiment malade. Hein? Vraiment malade. Est-ce que ko ñalluɗo? Walla attends, je vais si on gerdini, wallahi ko e seeɗa ko ka. Jooni gasi, jooni ko, jooni habbelan, e yiida e seeɗa, habbelan tun jooni. Habbelan. Voilà, attrape-lui. Hey! Ah, ah. C'est fou. Oh, sikkude ko bandi. Ka ƴetta mbuuɗi jonna armée. Porta plainte taw ya ina an a faala heɓtugol ni mbuuɗi, hay si problème, hay si ko wonɗo ta waɗi hitaande o neldaali yumma ma. Ah, jooni. Woodi mbuuɗi woɓɓe ko gardi ñaamata. A faami? Ko anndaa ɗum koy kanko. Yo ƴettu mbuuɗi makko, o adda o jonna en wacca yumma makko, o wiya ɗin hettoto ɓaawo alaa barki. So alaa barki. Kono Paapi Cuulo o ko gorko. Enen barki no woodi. On naago, on ko jinna wondi way. C'est un fou. Moi, je me demande min ko fewno waade o terto ɗaɓɓito on. C'est que fewtuɗo wata tournugol, tourna ko yaari o tourna jama on. On ko jinna wondi. Na doole ma. Allons, on kan. Ah, ok. C'est bon. Hey. Seyɗan. Min ka welan mi kono ni no ma ɗo. Ko wasi.